On goto kala inde mum e tode mum kala ko aɗa wonide e aduna Allah on, min tawi on haka joɗɗon ɗon, min hurike on ɓawde min landi, si tana o ala e mon, en tout cas minen, tana o ala ga ko welo welo mawlanago min heɓata feddirgol e mon e sahiɓe, sifano wowirno e ko hani ɗon, ɗon andi ko honto, ɗo e Jama TV, télévision mo annduɗa ko télévision Jama on, ko ɗon tumi rewata min salmina toute la communauté guinéen wonɓe ɗo e Sénégal, mi yejjitali e goto. En tout cas, si min linti, min faljay, si min linti, meɗen wasa ronkude faljude, kono meɗen wawi yejjutugol woɓɓe goo, ɗon andi min yiɗa yejjutugol hay goto, donc min salmina kala wonɗo min darde joɗiɓe ka salon ji mum no ndaara min o sahi ɗo, haray ɓe salminama joɗiɓe ka bureau ji no ndaara min joɗiɓe, no jogiti téléphone ji mum no connecté no ndaara min, haray kamɓe kadi, ɓe hiwram fota wona seeɗa, ko ɗon tummi rewata, mi salmina équipe technique Jama TV ɓe annduɗa si ɗon yiide lan, image ji ɗi no laaɓi, si ɗon nande lan, hito ngon no weli, haray ko barke Allah e maɓɓe woni les techniciens, le caméraman o hiwrama, fota wona seeɗa, min salmini o mo annduɗa woni Wuuri, kanko woni ka régie, kanko kadi haray mi hiwrike mo, fota wona seeɗa, min gallitina on, hari ɗo wowi la yiide, hari ɗo wowi la yiide, mais na o lerɗo woɗo la yiide, hari ɗo wowi la yiide jemma, mais min anditina on désormais, kala nde mardi, tous les mardis, sen soƴƴi ha Paris, à partir de 15 heures, hara on soƴƴi ha Paris, ɗon jooɗi, o waɗi ataya mon, woɓɓe goo no yaltuno, wano paykoy goo yawno, heure soƴƴaari yoni, soƴƴaari tawaali ɓe ka galle, soƴƴa ha Paris, ɓe nokkana ma ɗum, heure soƴƴaari feƴƴi, a ari a tawi ɓe soƴƴi ha Paris, biro ma, ɗon andi, neniraɓe ɓe inna, a jindo ya e soƴƴaari, a feƴƴi, a soƴƴata ɗo, donc a habboto, hirande, min andi te noon haray ko noon tun wonita, ko ɗon tun min yadata e mon, ka annduɗa woni ka émission mon, sabbo hirande, émission sabbo hirande, désormais joni, hakkunde Allah. Désormais, émission sabbo hirande no waɗa tous les mardis à partir de 15 heures ha ka annduɗa woni ka 16 heures, donc kono wonne yaade, parce que min no émission sabbo hirande, min no émission sabbo hirande hari ko 20 heures watta, si waɗi 20 heures, imaginez, émission sabbo hirande si waɗi 20 heures, hara woɓɓe goo soƴƴaali. Joni on mo soƴƴaali ɗon, sa innimo sabbo hirande, haray no neɓanimo, neɓanimo, neɓanimo. Imagine, ronka soƴƴude. Mi jooɗo ha 20 heures, goɗɗo innoma sabbo hirande. Ha? No neɓanaymo, donc ko ɗum waɗi, min jippini heure on ha ka annduɗa woni ka 15 heures, donc son soƴƴi ha Paris, ɗon andi tun haray ko hikki ɗon, kon jarami ɗo ina sabbo hirande, ɓayɗa andi, ko hirande woni ko hibbi, woni ko hikki ɗon, donc min andi teno émission sabbo hirande ko émission mo annduɗa, ko émission divertissement, émission humour, min andi teno on, min andintintina on, min andintintina on, parce que min andintini on ɗum laabi buy, donc min andintintina on, ko annduɗa woni émission, meɗen wawi invité ɗen, ɓe annduɗa woni artiste ɓe, wonɓe ɗo e Sénégal, marɓe talent artiste ɓe, jouɓe théâtre, artiste ɓe comédien wonɓe ɗo e Sénégal, mi wayri invité de. Gila mi invité no, o groupe mo annduɗa woni groupe Doma TV, kamɓe kadi ɓe hiwrama fota wona seeɗa, wontiɓe toon ka annduɗa, woni toon e Médina, kamɓe mi sakkituno invité de, kamɓe mi attino invité de, kamɓe mi sakkiti invité de, kono bientôt mi invitay kadi artiste ɓe ɓe annduɗa, ko marɓe talent wonɓe ɗo e Sénégal. Keɗon sikka, onon artiste ɓe wonɓe Guinée ɓen. Onon ɗon sikka artiste wonɓe Sénégal ɗo ɓe mara artiste ɓe jouɓe théâtre. Y a des artistes wonɓe ga, wonɓe débrouillade, wawɓe, e wonɓe ekkitade, parce que ɗon andi ko hunde kala ko jokkuɗa, ñande be a ɓuuray e heɓude hen gandal. Donc min invitay, souvent artiste ɓe ɓe annduɗa jouɓe théâtre wonɓe ɗo e Sénégal, ɓe ara ɗo ko annduɗa woni ka plateau, sabbo hirande ka télévision, Jama TV. Ko noon tun mi rewata mi weltano kala mo annduɗa ko suɓiɗo, télévision mo annduɗa woni télévision Jama TV, min annitina on. E pourquoi pas, hiɗo wawi yaade ka annduɗa woni ka site internet mo annduɗa woni Jama TV. O yahay tun ka Google, windon, Jama www.jamatv.net, www.jamatv, non, non, www.jamatv.news. Hakkunde Allah. Fo waɗi point net, minen ko point news. Hakkunde Allah. So yeeyi o wawa suivre ko annduɗa woni Jama TV. Direct ɗo wawi yaade kadi télécharge on application Jama TV, wawon, suivugol programme ji Jama TV, wawon, ndargol émission ji ɗi annduɗa ko feƴƴoɗi, ɗo ka télévision. Haray ko ɗon to rewata. Si ɓurini seeɗa wuuri, en udditay ligne on, udditay ligne on, ƴetten numéro mo annduɗa woni, 206 209 +54, ma ɗo wuuri. Si tawi tun c'est possible, wannalan o e numéro kadi mo annduɗa woni ka, 78 116 82 38, 78 116 82 38. Min annitina on hiɗen e mois de mars. Mardi passé, mi dono arde, mi waɗa ko annduɗa woni, émission mo annduɗa wonno le 7, fi ɓe ɓe annduɗa woni, fête 8 mars on. Donc, min annitina on o yino kadi, mardi mi wawali arde, kono koko annduɗa woni mercredi. O yi émission mo annduɗa wonno spécial, spécial, spécial les femmes, spécial, les femmes, nos mamans, nos petites sœurs, nos femmes, nos, voilà, nos Miñiraaɓe men rewɓe ɓe annduɗaa, min annditi noon no woodi émission wonnooɗo waɗde ɗo, ko annduɗaa woni mercredi 8 mars passé. Ɗon anndi ko hombo wonno, ko wonno en, ko o mo annduɗaa woni Aïssa, Aïssa, ndeysaan, jooma portooje welɗe ɗen, o haaɗaali ɗon. Aïssa no yaaduno en o mo annduɗaa woni Sista Sofia, e o mo annduɗaa woni Zé Mali, e yimɓe buy, e o mo annduɗaa woni Wuuri Wallan, Wallan, ko oya, honno winte Wuuri Wallan, Wuuri Wallan jonnala ƴinde nden, oya. Ko Mayna Sow ka ko oya. Ndeysaan, en tout cas, jiwɓe buy wonno ko waddano ɗo émission, émission mo annduɗaa, min ko ɓuri mi welde, ko honno ɓuri mi welde émission on, ça signifie que télévision Jama TV, c'est pas un télévision ethnie, télévision innugol, non, ko télévision Guinée, ma ɗum ko télévision sénégalais, c'est une télévision pour tous les Africains, parce que ce jour-là, vous avez vu Aïssa, oh, c'est un Guinéen, Sista Sofia, c'est un Guinéen, mais Mayna Sow, c'est un Sénégalais. En tout cas, ça, c'est un mélange, ça, c'est un mélange des cultures. Ça signifie que l'Afrique, on est tout ensemble, quoi. On est tout ensemble, hakkunde Allah. Merci beaucoup, en tout cas. Si ɓuri ni seeɗa, mi udditay ligne on, yehe, noddo men kanɗa woni ko 78 116 82 38. Ɗon anndi, on est au mois de mars. Mois de mars, ɗon anndi haɗay ko mo lewru ndu annduɗaa ko suddiɓe woni ko jeyi. Donc, en yahay to ndaaren o mo annduɗaa woni Fiskila Fajidi e o mo annduɗaa woni Konko Marena, ko ɓe yimanno ɓe annduɗaa woni Miss Guinée Benelux, woni jiwɓe labaaɓe Guinée, ɓe jiwɓe labaaɓe finuɓe faamuɓe. Seyde mum sa hewti Fouta, ɓe jaɓɓoto ma, saɗi ma ko tooli, ɓe wernita ma hoodete kosan, ɓe jonnete yara ko needi e jikke, ɓe hollata ma, yahay ndaaren vidéo, joni joni arten ka plateau men, sabbo hirande, e wuuri, hakkunde Allah ñoƴƴi bouton on. Beaucoup, on va primer la beauté, hein, Benelux sont aillés. Merci beaucoup, ɗon anndi ko fitiri noon ko mbo wonno ko waɗi mo, ko o mo annduɗaa woni Fajidi, e o mo annduɗaa woni Fiskila, e o mo annduɗaa woni Konko Marena, e o mo annduɗaa woni Massa X ndeysaan. Ɗon anndi, yiyen o mo annduɗaa woni DJ Bobo, min annditi noon o musique ɗo wonno ko waɗi mo produire, ko o mo annduɗaa woni Dimo TV, donc, Dimo TV, donc, min hiwrike kala wonno men ndaare, min salmina wontiɓe toon, ka annduɗaa woni toon e Belgique, ɓe hiwrama, fota wona seeɗa. Si min inni Belgique, hakkunde men yaha e artiste jo mo annduɗaa, marɗo talent, artiste jo mo annduɗaa, ndeysaan, sa nani buyno inna, innitire Mamadou, hikka ɗon Suusay ma ɗum, Samba, innitira ɗon Suusay, watta ɗon Suusay ma ɗum, Boubacar, hikkintina ɗon Suusay, ko barke Allah e makko mo annduɗaa woni gorko Suusay, lama gorko Suusay mo annduɗaa, kanko wonɗo ɗen anndi ko artiste jo marɗo talent, ɗen anndi théâtre makko mo juno ndeysaan, ko groupe mo annduɗaa woni groupe Jikke Jama. En tout cas, ɓe salminaama, fota wona seeɗa, ɓe annduɗaa groupe Jikke Jama, kala nini suka wonɗo ɗo no jouer théâtre, no suusi, jooni no waɗi en fier, jooni suuɗota ko jouer théâtre, jooni hesira innugol ko mi jouer théâtre, ko barke Allah e maɓɓe. Min salmina la leader du groupe mo annduɗaa woni Koto Diaw, min hiwroma fota wona seeɗa, min annditi noon, ɗe balɗe ɗa, le 12, le 12, le 12, hombo jour mi waɗano ramasse? Ñande nde mi waɗano, ɓe wanno la ramasse nden. Nden ñande, wuri ko honde tuma, wuri ko le 12 ka. Le 12, le 12, le 12, le 12 janvier. Le 12 janvier. Koto Diaw wonno waɗde concert toon e Tivaouane Peulh. Ndeysaan concert, kanko e fans club makko on, e min salmina groupe Ballal Jama depuis toon e Tivaouane Peulh. Ɓaawo nde annduɗaa Tivaouane Peulh, si a yehi toon, si tawi ko programme marɗa, kala ko faalɗa waɗde, si tawi woni toon, a jokkondiri e groupe mo annduɗaa woni Ballal Jama. Ɓaawo nde annduɗaa, wo kaari si innama no moƴƴi, yo taw ko kawtal ngal inni ɗum. Mi annditi noon Ballal Jama kamɓe kadi Tivaouane Peulh haray, jama on no jonni ɓe junngo, jonni ɓe noppi, halfini ɓe koyɗe mum nden. Kala ka ɓe inni ɓe, ɓe nodditi wo jama on aray notito. Donc ko kamɓe wonno ko waɗno collaboration on le 12 janvier 2023 wonno ko ɓe waɗi neeɓaali ne ñande on tigi looti haa laaɓi, haɓɓi paɗe haa moƴƴi. La miijo kuma jiwum, lan anndi tun si mi yehi ka concert, ɓe fottoyay to. Ne ñande, ko honde to Kër Massar. Hay ɓe acca Allah ngami woti Tivaouane Peulh, Kër Massar. Ɓe inni kaay len ramasse. Tat, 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 tat. Merci beaucoup en tout cas. Nodde men kanɗa woni ko 78 116 82 38. Ko ɗon tun mi rewata mi yaha kanduɗa woni toon e Benni Barak. Mi salmina mo annduɗa woni Dolos Welia. Mi hiwrike mo fota wona seeɗa wuuri, depuis toon e Yembole o hiwrama fota wona seeɗa. Mi salmini en tout cas wontiɓe toon e Tamba ɓe fof ɓe hiwrama fota wona seeɗa wuuri ɗo to ha hettade. O télévision hewta kanduɗa woni toon e Tamba. Parce que ɓe Tamba ɓen, ɓe yiɗi télévision mo annduɗa ko télévision ka haalte Pulaar, kamɓe ɓe yiɗi ɗum. Donc, ɗo doit hettade télé télé o yakarɗa woni ton e Tamba, e wonɓe ton e Yembol, wonɓe ton e Yembol, parce que souvent ɓe lantolan, mawɗo Fouti, min faala darti émission ji maɗi, mais wonde haray na min fo wata heɓude connexion joni, haray télé mo na o hewtali ga, mais bientôt haray yoɓe habbo ɓawo nde annduɗa ko ɓen takon. Wo mboddi sini faala janduɗen ndi suuɗoto. Na min, mi nan mi suuɗoto, onon mi wata on suuɗade, parce que ko onon woni ko yer ko mi faala wonde kon, ko onon wata mi wadde ɗum. Mais en tout cas, télévision Jama TV ko doy doy woni e yarde. Bientôt o waway heɓude télévision, ɓawo nde annduɗa ko doy doy, ko ɓeynta kon. Gonga yimo, aduna ko doy doy yarete. Merci beaucoup en tout cas. Nodde men kanɗa woni ko 78 116 82 38. Mi yaha ha kanduɗa woni ton, kanduɗa woni ton e Medina. Mi salmina o manɗa woni Jajam Mariam Fass depuis ton e Medina. Ɓe hurama fota wona seeɗa. Mi yaha kanduɗa woni ton e rue 6, rue 6 angle 19. Mi anda ko angle 19, rue 6. O mo annduɗa woni téléspectateur jo mo annduɗa o meeɗi noddude ɗo, mo inne Ibra Gueye, Ibra Gueye, mi salmini mo. Ñu ngi lay nuyu bu baax depuis foofu ca Medina. Mi salmini di nuyu suñu mbokk sénégalais yi nga xam ne ñoom tamit des fois dañuy toog di ñu seetaan, ñi nga xam ne ñoo nekk si marché yi, wala ñi nga xam ne ñoo nekk seen bërëbu liggéeykaay yi, ñu ngi leen di béggee bu baax. En tout cas, salmini kala wonɗo ɓe ndaarde, ndeysaan, wi mois de mars wonde. Ɗen anndi hannde si mbaɗi ɗo émission, hannde woni le 14, si mbaɗi ɗo émission, le 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Le 21 wala le 20, mi wattata émission. Pourquoi pas que le 20 wala le 21 mi wattata émission e ndu lewru ɗo. Fiyo ndu, parce que ɗon anndi ko le 23 ma ɗum le 22 haray suumay o naati. Ndeysaan. Pop, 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 suumay. Ngal ɗo noon no faala wulde, ha? Ah, oui, e ngal ɗo no faala wulde jaw, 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 ndeysaan. Ye, mi suumay o si wuli haray lan aani quoi. Comme no woni wulide ni, lan aani, lan aani, moƴƴa, moƴƴa. Ndeysaan, hakkilla yaaye e baabe an, ndeysaan, yo Allah hinno ɓe yaafo. Ndeysaan, feno mi wonno paykoy. Mi yejjiti année on, ko siko 2002, 2003, 2004, ndeysaan. Suumaye arno ɗon, on suumaye wulno jaw. On suumaye tawi no wuli jaw, Sénégal 59 degré. Sénégal température on 59 degré, Dakar tout 59 degré. Tamba, ɗan anndi Tamba alaa geej, Tamba wo heɓuno 77 degré, on saa'i. Ɗum neeɓi de, ɗum neeɓi, ɗum neeɓi, ɗum neeɓi, on suma, hono ente, on saa'i dal, suumaye wulno jaw, on saa'i. Buy hoorano, yeru hornoɓe ɓen ko 17 jours ɓe hoori, woɓɓe ɓen hoori 15 jours. Tawi ɓe wata tendu hannde kadi, ndeysaan. On saa'i, ɗon anndi tun, ndeysaan, baabe an, dimanche goo ɓe golloyaali, ɓe jooɗi ka tande galle, ka tande galle amen, ɗon anndi tun nangen no wuli jaw, suumaye noon nangi ɓe, tampini ɓe, nenan, suumaye ɗon anndi ko bimmi law yahata marché ka maketi nduggoya fii ara ko defeta kon tinna huntaari ma ɗum, hiraande a nduggoya e law ko a yahay law ka maketi fii ɗaɓɓugol ɗum. Ndeysaan, nena yehi ka marché ari, ndeysaan. E 13 heures, 13 heures anndantama hay fewndo jaangol haray 13 heures no wuli. Hakkunde Allah. 13 heures haray no wuli. Ah oui, 13 heures. Parce que ɗon anndi ado montre no heɓeede, hari woɓɓe ɓen ka naange ɓe ndarta, naange ɓe ndarta, ɓe annda waktu juulugol so tawi yoni. Kono ɗon anndi 13 heures neeɓi wulde. Baabe an no jooɗi, ndeysaan, ɓe jooɗi ka tande galle, nena yewti ka marché. Baabe an no jooɗi, no jogiti jikkoro ngol no wirdaade. Ndeysaan, ɓe wirdaade, nena ari, iwti ka marché ari, tawi baabe an no jooɗi. Anndi tun, ndeysaan, nena ari hiwri, ɓe hiwri nena baabe an ɓe jooɗi. Sow, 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 Sow. Baabe an ene jana ton, marsu, marsu. Tawi suumaye o nangi baabe an, baabe an annditaali nena. Sow, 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 baabe an no hiwri, nala ton, no marsude, hiɗa e jam. Nena fokkiti on tuma naatugol ka suudu. Baabe an noddi nena, e, ari ga, acci hakke, ari ga. Nena ari. Haa binde maɓɓe nena jooɗi. E ko honɗum maako ɗon? Baabe an ndaari nena, ndaari nena, ndaari nena. Baabe an ni, ande, an mo mi annditaali ma ka diiwa goo. Ka geɗal ɓe honto, ɓe homɓe ni? Ko geɗal ɓe hombo? Tawi ko suumaye on nangi ɓe. Ndeysaan, merci beaucoup. En tout cas, nodde men kanda woni ko 118 116 82 38. Yehen ndaaren. So ngi wi ɗo, mi annditi noon ko musique mama ya ma ɗum musique pastoral, yewno ɗen ndaarde, mais so ngi wi ɗo, yahay kanduɗa woni ton e Fouta, ton kanduɗa woni ton e Matam. Yehen ndaaren groupe jeune rappeur ɓe annduɗa inneteɓe RMG, ɓe annduɗa wonɓe ton e Matam ko payle, wonɓe wadde musique mo annduɗa ko musique pulaar. So nani pulaar, pulaar no yaaji, pulaar, fulɓe Fouta, koye pulaar, fulɓe Kolda, koye Pulaar tawa Matam naaɓe kadi, ɗo anndi koye mum tawa musidɓe El Hadj Beydi Baba Maal ɓen, ɓe salminay ɓe, min calmina musidɓe banndiraaɓe ɓe ngannduɗaa Fuutankooɓe, kamɓe kadi ɓe salminaama fota wona seeɗa. Jooni e yahay to ndaaren on groupe mo ngannduɗaa woni groupe RMG depuis Matam wo ko ɗaccan mi lootoyo. Jooni jooni arten ka plateau men, sabbo hiraande wuuri men. DJ K on the mix. Papa mi lootoyo. Papa mi lootoyo. Yara jin, yara jin. Papa mi lootoyo. Sima bon, sima bon. Yara jin, yara jin. Sima bon, sima bon. Acha mi lootoyo. Yara jin, yara jin. Sima bon, sima bon. Acha mi lootoyo. Yo, a ɓooyi ɗo haalde, ko hannde tan bro jogimi tama. Kami mamum kaari, ne annde bro kami fama. Holi min holi han, mine may comme ga, wallahi may dan. Ennemi comme dak, ko fine contact rek mo kontaan. Kami, yo ilitto, oɗon, fiji ɓeɗe liggo. Kasaɗo papel, mbaɗo waɗi kilo, hono mbaɗo mi rappel. Kano ko men yo jarande namdare comme il s'appelle. Yo, saway, nena, rabi, Dubai, nara, parta, porti, Dubai. Su la neexee, carrière solo, yolo, sefa, mana ndey euro. Ay rappeur meli aɗa, mo kuma daka rap fii, I don't know. I don't know, kuma daka rap fii, ma I don't know. Papa mi lootoyo. Papa mi lootoyo. Yara jin, yara jin. Papa mi lootoyo. Sima bon, sima bon. Yara jin, yara jin. Sima bon, sima bon. Acha mi lootoyo. Yara jin, yara jin. Sima bon, sima bon. Acha mi lootoyo. Ko codde pijat sabu holko ɓe jiidi, miɗen ga lerat si comédie. Tawdude men ko comédie, ci perd ton temps ndax day metti. Yeah, min de holko jaggi kam natti classe go mine mon. Haade jooni haɓe nganndi kam mi simmoɓe no bage bon. Jenge ma rufen ndiyam, mi raɓani pour yoɓe njiyam. Holmo ɓe mbawi wona hay ndiyam, wiɓe lo ari yoɓe ngadu ƴiƴam. Komi or lawla bani nder ɓandu ma, boɗo biriye wat haqqille. Nigga wona mine ma boy, si tu me vois boy, nigga, il faut prier. A pipi kewɗe crédit mo selle hokkata. Courant juuti juuti fat appel ma. Mi nana yalti wuro ngo si au courant, c'est normal ko ɗum moƴƴe ma. Natti classe go mine ma. Fouta sah wona mine mon. Jeera wala min mi nani mon bizarrement ko mino way mon. Papa mi lootoyo. Papa mi lootoyo. Yara jin, yara jin. Acha mi lootoyo. Sima bon, sima bon. Yara jin, yara jin. Sima bon, sima bon. Acha mi lootoyo. Yara jin, yara jin. Sima bon, sima bon. Acha mi lootoyo. Yo, fii fet la ñuy def, fu boy fen, fii fen, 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 fen yu dul jeex. Yàgg naa foos ñu may gis, te boy bugguñ boy, ma dem damay dem ba jeex. Bare boy yow def si boy lu xees. Ba ni dégg ñëw di leen teg ci boy. Tegu ñu naan kale bi de ji nel ka. Boy yéen boy këdaal, loo leen këdaal. Dama bëgg ne xam ni boy de duñu égal. Salon des pétasses, allez-y dégage. Allez dama leen foo wee yeggaar. Ñoo bokk school, bokkuñu classe. Dama bëgg nga xam boy duñu maas, non. Fii duñu maas, wala. Merci beaucoup, 78 116 82 38, watton waawa men noddude fii onon ɓe ɓe annduɗaa ko jooni wonɗon ko seeni ɗon ka galleeji mon. Donc, mi yaltinon ɗon suivre émission mon mo annduɗaa woni émission Sabbo Hiraande. En tout cas, mi watta sina weltingol on e ko annduɗaa woni, pourquoi pas so noddiiɗo waawi lanndaade musique aji so tawi ɗo faala ɗon. En tout cas, min annditi noon émission Sabbo Hiraande, meɗen waawi invitude ɗo artiste ɓe, joueɓe théâtre. Bientôt min invitay artiste ɓe, inchallah, ko annduɗaa woni ka plateau men Sabbo Hiraande. En tout cas, kala artiste jo mo annduɗaa kadi no faala invitation, ko annduɗaa woni ka plateau ɗo, mo annduɗaa ko waawɗo ko watta ko, mo annduɗaa mo waɗi vidéo ji ɗi annduɗaa ko vidéo ji labaaɗi, donc mo waawi min wadde hito ko annduɗaa ɗo e Jama TV. Min salmini kala wonɗo men ndaarde. En tout cas, ko o clip mo wonɗo ndaarde ɗo, a pay Ɓe payle ɗen no inne RMG, mi anniti noon ko Matam toon woni ko ɓe woni fii ɓe annda ma ɗum fii. Ɓaawo komi inni on naane, ɗon anndi Pular no yaaji, ɗon anndi Pular no mari Fulɓe Fuuta, no mari Fulɓe Fuuta Tooro, fof ko Fulɓe, kono haalaaji ɗi no wooda ka seeɗata. Ko titre vidéo on no inne Ɗaccam mi lootoyo, Ɗaccam mi lootoyo woni accitam mi lootoyo, ɗaccam woni accitam mi lootoyo. Donc ko ɗum woni titre clip on, parce que hari so nani yo vidéo makko ko vidéo mo annda ko vidéo classe. Donc ayɓe ɓen woni ko woni mo tampinde. Donc ko ɗum waɗi o inni accam mi lootoyo. Fiyon ɗum, parce que haalaaji ɗin, sida fuɗɗaade carrière, a heɓay haalaaji ɗuuɗuɗi ɗi annduɗaa ɓe faway ɗi e ɓaawo ma. Donc ko ɗum ɗin haalaaji fof e ɗin ɗumaaji ɓe, woɓɓe bonna ma innde, woɓɓe bonna ma, jooɗo haala ma haalaaji bonɗi, ko konko boni ɗon ko fof woni ƴettude, woni o yaha o lootoyo fii no laaɓira poy. En tout cas, min salmini kala wonɗo men ndaar, nodde men ko 78 116 82 38, 78 116 82 38. Ndeysaan, Suumayon ari, ndeysaan. Suumayon, hiɗa anndi ko mo mi yurma, Suumayon. Ñande ko lan naatan ma ka restaurant, ɗe balɗe neeɓaali. Min naatan ma e restaurant, nden ñande hari min mi alaa appétit ha. Kono min nden ñande mi naati e restaurant, tawi restaurant o ko yeeyooɓe soƴƴa, coƴƴa. Mi naati toon, mi soodi maafe tiga. Pala gooto, ɓe inni mi ko 1000 francs jarta, ɓay ɗon anndi jooni fof ɓeydi, ndeysaan. Mi soodi pala gooto, mi jooɗi. Neeɓi seeɗa, musiɗɗo men Fulɓe Fuuta ari tawi mi ka annduɗaa woni ka restaurant, yetto ko Jallo mi sikko yettetenoo, Jetto Jalloojo, ndeysaan. Ɓay ari on jooɗi takko an, "Salamu aleykum, aleykum salam, garan ar soƴƴen," o inni mi merci. Gay jon jooɗi. Ɓay mi inni mo ar soƴƴen, o inni mi merci, lan sikka. Lan inna wa, ko ɗum addi mo ɗo. Ɓay o tawi lan lan ñaamude, mi inni mo ar soƴƴen, o inni mi merci. Jooni noon ko ɗum watta ɗo. Ɗon anndi tun jama on. Sa tawi goɗɗo tawi ma e restaurant nokkuure ɗa ñaamude, a inni mo ar soƴƴen, ko merci o innata ma. Hay si mo weela. Kono haray mo, ko soodugol addi mo. Wa jooni ɓay o soodi kanko kadi pala gooto, maafe tiga comme ko mi soodi kon, o fuɗɗi ñaamugol. Ko Allah watta kon, ko Etto Jalloojo mi annditi noon. Garajo goo iwri to, on noon kadi ari hiwri lan, gisan sawa toon, on noon kadi ko Etto Baajo ari. Ɓay Etto Baajo on kañum ari, ɓe lanndi mo ko ɗum faala, inni kanko ceepu o faala. Yetto Jalloojo on, hari o soodino maafe tiga makko on, haa o ñaamino, haa woɗɗini. O nani Yetto Baajo no inna, min ko ceepu mi faala. Tun Yetto Jalloojo on inni, "Wa, garan, ça va? Ah, ko ceepu faalɗa?" Tun Yetto Jalloojo lanndi jooma restaurant, "Ene, hakkunde ma, ene, on yeeya ceepu jaka?" Joom restaurant inni, "Mi yeeya ceepu." Yetto Jalloojo inni mo, "Aw, min ko waɗa ceepu. A haalna lan law, si mi annduno ceepu no woodno, mi sooda e ceepu." O inni, "Waɗnam pala gooto, pala ɗuma, pala ɗiɗi ceepu." Ɓe waɗani mo pala ɗiɗi ceepu, o fuɗɗi ñaamude. Woni noon seeɗa, garanjo goo naati, tawi on no ko Yetto Barijo. On ɗon ɓay naati, inni yo ɓe waɗan mo suppu kanje. Ɓay o inni yo ɓe waɗan mo suppu kanje, Yetto Jalloojo on nani on no ha inna yo ko no commande suppu kanje. Tuma tiggiti, o wiwri Yetto Barijo on, "Hey, garan, ça va? Hey, an ko suppu kanje watta?" Ah. O lannditi kadi joom restaurant on. Ene, biro, jaka on yeeya suppu kanje? Non, mi suppu kanje ko pala an. Non, mi ñaamay suppu kanje. Seetetet. Wanni lan pala joyi. Ɓe wanni mo pala joyi, o tappi ɗum ɗon. Hay ko o lannata ɗon, Yetto Soojo naati. Ɓay Yetto Soojo on naati, Yetto Soojo on, ɓe lanndii mo, biro en lanndii mo ko ɗum faalɗon. Yetto Soojo inni ko maafe haako bantara kañum faala. Yetto Soojo on ɓay gayni, hay gaynaali innude ko maafe haako bantara mi faala. Yetto Jalloojo on tiggiti kadi. E gana, ça va? Maafe haako bantara? Biro en, jaka o yeeya maafe haako kadi. Se mi maa ko maafe haako ko pala an. No, ɓeyngu an ko ɓay tun ɓeyngu an yehi Gine, kono ɓeyngu an fewndo wonnoo ɗo, ɓeyngu an ko maafe haako bantara tun defanayno lan. Biro en inni, ah, ɓay ni, wanne lan non pala 10. Seeta, mi annditino restaurant on, wonaa restaurant fulɓe tun. Tout l'ensemble guinéen aray ka restaurant ɗon. On tuma garanjo goo naati ɗon, tawi ko Yettaaɗo Kamara. On ari haalugo, ɓay o tawi ko men fulɓe tun, o nanta pular, kanko kadi ko soso o haalta, mi wata faamondirde, kono ɓay mo nana français, o ari, o naati. O inni bonjour, mi inni mo bonjour. Ɓe inni bonjour, ko ɓe inni mo bonjour, ɓay min mi jannga, ko bimbire, min mi jannga, ɓe no janngi, ɓe inni mo bonjour, min mi inni mo bonsoir, taw. On tuma, on no inni, maman, je veux, il y a du tori, si tawi tori no woodi, tori, tori e ndappa, tori e nama, tawi no woodi. Hay gaynaali haalde, yetto Jallo jon, jaɓi haala kan. Eh, gano, ça va? Tu vas bien? Tu connais tori? Eh, moi, ça, c'est mon plat préféré. Tori? Eh, ɗum ɗon ko plat am préféré non. Gaɗa jo inni mo, ah bon? Oui, oui. Tu yetto Jallo jo landi bureau, bureau en, wonɓe yeyde ɓen. Bureau en, eh, jaka o yeey tori? Eh, tori ko plat am préféré. Ko ɓay tun, iɗa anndi ko mi iwi Guinée neeɓaali, ko ɓay ga tori on a heɓata ɗum no yombiri ɗutta yeeyooɓe, ko ɗum wayni, waɗi mi ɗo, mi alaa heɓude tori on, ko ɗum tun waɗi. Kono Guinée, mi lappayno tori haa mi sunmoro ɗum nama on. Tori, eh, bureau wannere non plat 15. Mais anndi tino yetto Jallo jon, gila o naati. Ko maafe tiga wattori. O nani goɗɗo o kadi haali fii ceepu, o waɗi ɗon plat tati. O nani goɗɗo goo haali fii, onente suppu kanje, o waɗi plat jeego. O nani goɗɗo haali fii, on ɗum de kadi maafe haako bantara. O inni ɗon kadi waɗa mo plat 10, o lappi ɗum ɗon. Yetto Jallo jon lappi ɗin platji ɗon fof. Mi annda ko 33, sa calculi, est-ce que 25 plat. O lappi ɗum ko o lannata ɗon. Min mi gayni, tawi min mi gaynino ñaamude, lan fokkitude, mi yari ndiyam lan, mi yoɓino bureau yeeyooɓe restaurant ɓen, lan e fii yaltugol. On saa'i, mi yeeyaaka tama yetto Jallo jon noddi lan, garan yaa fii. Mi ari. Lan sikka hay min o wattora e lan ka plat makko. Hari mi huli. Mi ari kono mi ɓadaaki mo lan huli. Lan sikka ko, qu'est-ce qui passe, ko no waɗi? Parce que hari min mi huli on yetto Jallo jo ɗo. Mi ɓattaaki mo, mi woɗɗi seeɗa. O inni mi garan quelle heure, hombo heure ni? On tuma min ndaari leere. Tawi ko 1h45 yoni. Min ni mo ko garan ko 1h45 yoni. Tun o immi. O yaltini mbuuɗi yer ko soodi kon, o yoɓi yummiraaɓe ɓen. Mi lanndi mo ko honto woni yaade. O inni mo yaawde tinna, mo dogude tinna o yaha ka maɓɓe. Ɗo yo tardude soƴƴaari. Wuri en ndaaren kili joni joni arten ka plateau men, sabbo e rano wuri may. Merci beaucoup, merci beaucoup, yiyete Malolo, merci beaucoup. Tanamo na, tanamo feeñe, min salmini, ko kanduɗa woni sosoɓe wonɓe toon, kanduɗa woni, toon e marché Thiaroye, ɓe huram fotona sira, min salmini, Maninka ɓen, min salmini Berse ɓen, min salmini en tout cas, toute la communauté guinéen wonɓe ɗo e Sénégal, wontiɓe toon kanduɗa woni ka, diaspora, wontiɓe France, ɓe salminama, wontiɓe, Italie, wontiɓe Espagne, wontiɓe Europe, wontiɓe Angleterre, wontiɓe Russie, wontiɓe, Danemark, wontiɓe partout, en tout cas nodde men. Si tawi ko Europe wonɗa, waɗe taw, plus 00221, waɗa, deux, waɗa ko kanduɗa woni, 209, 202, 206, 209 plus 54, ma ɗum waɗa, plus 221, waɗa 78 116 82 38. Si tawi ko Sénégal ɗo wonɗa, waɗu tun 78 116 82 38, ma ɗum waɗa ko kanduɗa woni 206 209, plus 54, min huude ke kala wonɗo men ndaarde. En tout cas, c'est ça, musique on ɗon anndi, on musique ɗon anndi rythme on no inne ko kanduɗa woni, Faare Ñaari, ɗen anndi, ko Guinée quand même no heewi, kittirji ɗi annduɗa ko kittirji, Guinée, mais mo be, e ɗum a sosojo on e naamu mum, e ko kanduɗa woni fulɓe ɓen e naamu mum, maninka ɓen e naamu mum, mais on musique ɗo, mi annditino rythme on, ko ɗum ɓe noddita ko kanduɗa woni Faare Ñaari on, ɗen anndi, Faare Ñaari on, ɗen anndi wano o mo annduɗa woni Lil Sako, o yiyay vidéo ji ɗi annduɗa ɗi o watta wonde, ko on musique o yimata, wo zehe zehe ndi kam, wo zehe zehe, e on musique mo annduɗa, neeɓaali, zappata mo yaltini, ɗen anndi, o groupe mo annduɗa woni groupe, amoɓe ɓe annduɗa ɓe yawno kanduɗa woni ka concours ji international, ka annduɗa woni ka concours, Gami Talent d'Afrique, woodi miiji piin no nokkeeli buy ko annduɗa, musique on woni ko dogina ɗon. En tout cas, musique on ndeysaan, anndintinal e o mo annduɗa woni, Singleton ko yimuno taxi moto. Deno say nene ɓe min no hurr, aɓe ne ke naga bum bum no hurr, rafade, aɓe ne ngin no hurr. Merci beaucoup, ɓe salmina fota wona seeɗa wontuɓe, taxi moto toon e la Guinée, ɓe salmina fota wona seeɗa, ɓe anndintina on. Aray état o no duwa ɓurtude ɓe, wallitaade jeunesse ɓe annduɗa, ɓe wujjata, ɓe fiimata, ɓe jattata, ko ɗum woni golle maɓɓe ko, waɗugol taxi moto, soodugol, moto mum mo annduɗa, ko ɗon ɓe yaakori, ko ɓe, dankitora, ɓeynguureeji maɓɓe, ma ɗum, ko ɓe wallitoro mawɓe maɓɓe. Donc, haray état yo ɓurtu ɓe, wallita ɗen yiide accident ji wonde, ko ɓe heɓata e mum kon. Donc, haray, prise en charge ji ɗin haray no heddi, no manki koko annduɗa woni ton e la Guinée. Donc haray ɓe salminama fota wona seeɗa kala jeune jo mo annduɗa ko waɗowo taxi moto, min hiwrike ɓe fota wona seeɗa. Min annitina on noon suuma o no arde. Suuɓa o no arde, il faut que mi yaha mi ndaara o mo annduɗa woni karamoko Oustaz Taibou, ko honɗum wowli e ɓe ɓe annduɗa woni ɓe taxi moto ɓe fii o suumaye, fii honɗum, parce que suumaye on, ɗe nganndi suumaye ɓe innay ta ndaaru, si jiwo rombima ta ndaaru, si suumaye ɓe innay, si jiwo, si tawi on ente, si jiwo, si ɗuma ɓattagol jiwo ni ma ɗum, ko manam dal, kala ko annduɗa no woowi, ado suumaye, suumaye on no interdisa. Hay ado suumaye on no interdisa, kono jama no tiiɗi ko hoore. Kono surtout suumaye on, ɗum ɗon ko fala fos, ta ndaaru, ta memu, ta ɓatto. Meno min, ko no ngalɗinmi, onon taxi moto. Menen kay ɓe taxi moto ɓe, joni mi naaten hoore am. Menen ɓe taxi moto ɓe, ko no men gerdata. Min sa min nayno, ɓay ko mois de mars wona mois de la femme. Suumaye si fuɗɗike e nder le 21 mars, ma ɗum le 22, le 23, ha le 24, ha mois de mars on no gasa ka nder suumaye. Worɓe ɓe, yo ɓe accu taxi moto on, ɓe jonna jiwɓe ɓen. Sifa ko Burkina Faso watta kon. Jiwɓe ɓen dogina motoji ɗin. Parce que fii honɗum, imagine jiwo, ka suumaye, si jiwo supporti jiwo, na e fus, parce que sa supporti jiwo, a wata mo supportude inna, o fiilotako ma, ma ɗum o nanngatama keeci kin ga. Parce que ko ɗon o nanngata fii sécurité makko on. Voilà, surtout mi waɗa on ɗuma, mi waɗa on avertir. Ɗaɓɓe taxiji, waɗon ko hoore mon. Voilà, parce que on tigi no waawi yande, koyngal hela, c'est pas grave. Junngo, c'est pas grave. Mais hoore nden kala ko memmini ton, voilà, haray c'est pas bon. Donc, e nder o mois de mars, mi annda taxi moto ɓen, e nder suumaye on, e nder mars on, ka nder suumaye, parce que suumaye on memoray balɗe jeeɗiɗi, maa ɗum jeetati haa jeenayi, no waawi memorde ka mois de mars. Ko mois de la femme. Ƴette taxi motoji ɗin, jonno ɓeyngu, jonno jiwɓe ɓen. Kamɓe ɓe, si tawi ko debbo ari, debbo supporta debbo ka suumaye. Gorko supporta gorko. A hoyi. Sinon, habbe rek, min ko woni haalde ko lagandi, ha, mi annda tun aaye on kon to woni. Hombo suura tun aaye on woni. Kono lagandi. A imagine taxi moto. Taxi moto. Min si mi waɗi remarque, si mi ari, ko mi yahata kon fof min mi ƴetta e taxi moto. Si mi ari mi tawi jiwɓe ɗiɗo no ari, fii ƴettugo taxi moto. Min si mi ari, si tawi ko suka, o ƴettata lan, ko jiwɓe ɓen o ƴettata. Et puis an gorko, si tawi woni ko taxi moto jo, ko an supporti. So hokki vitesse, premier, deuxième, on deuxième ɗon, o feerenata haa hewtoyon ka yaton ton. Mais si tawi ko jiwo, ɓe supporti. A yi'ay on tigi no dogina, hara jiwo no ɓaawo no fiili on tigi. Si ɗa doginde, si ɓe doginde, hara ya tumma ma ɓe toro tun, Allah yo embouteillage waɗu mi fereena. Parce que a tumma ma ɓe fereeni, wooday ko iwri ɓaawo maɓɓe, waɗa ɓe fof. Stress kala ko ɓe marno ɓe yejjita. Accéléré. Brrr. Ɓe hara ɓe torono ko hakkille maɓɓe, Allah yo embouteillage waɗu. Walla e otowal fereeni yeeso maɓɓe, ɓe waawa fereenorde, so tawi ko jiwo ɓe supporti. Si ɓe fereeni tun, jiwon kadi fereena, waɗa ɓe buppe. Taxi moto. Ka suumaye. Merci beaucoup, are ɓe ram fota wona se nodde men kanɗa woni ka 78 116 82 38. Merci beaucoup. Yendare mo mbanɗa woni Fodé Baro, débrouillé. Joni joni arten ka plateau men, sabbo hirande wuro men. Merci beaucoup, merci beaucoup, Fodé Baro, débrouillé, débrouillons-nous, débrouillez-vous, merci beaucoup. Musique mo annduɗa ko musique zouk, ɗa nganndi zouk ndeysaan, ko ya nanngu jiwo, chacun débrouiller sa vie, débrouiller. Merci beaucoup, ɗa nganndi ɗum ɗo annditine lan ñande goo, min meeɗi organise des soirées, ndeysaan ɗon anndi, kala annduɗo organisation soirée no metti fii, organisation soirée no satti fii. Min fawi règlement ji amen ɗi annduɗa, min fawi ka soirée, min inni soirée on, kala mo annduɗa o ari, o wattaki paɗe, o natta toon, paɗe haɓɓeteeɗe, o natta toon. Soirée on, min waɗi règlement ji amen, min inni kala arɗo addoraali jiwo naatata toon, ndeysaan. Min organise soirée on, soirée on heewi tew, ndeysaan. Min inni kadi, ka gardien joom men haalni, dartooɗo ka damal on, min inni boisson no yeeyeede nder. Kala Kala yaltinɗo nder, mi yeeyay boisson nder ga, kono kala ta gooto ƴettu boisson on yaltina ka yaasi. Sa soodi boisson nder ton, ko nder ton yarta boisson. Ta goɗɗo yaltin butéel boisson ka annduɗa woni ka yaasi, ka damal soirée. Boisson sa soodi nder ton, yaru nder ton, biniri ndin nattandi nder ton. Min haalni ɗum gardien jo ndeysaan, ɗon anndi tun ndeysaan, gardien jo mo annduɗa kala ko haalanɗa mo ko ɗum o watta ndeysaan. Ne ñande ka soirée ko on musique wonno ko min fawi ndeysaan, buy naati ton, mo bee jiwo mum naama, débrouiller la vie, débrouiller, chacun débrouiller la vie, débrouiller. Ndeysaan, Mamma Samba ko weldijo am, Mamma Samba e jiwo mum ko naamude, débrouiller la vie, débrouiller, chacun débrouiller sa vie, débrouiller. Mamma Samba amida e jiwo on, ɓanna jiwo on, ruula mo, pooɗa mo, ɓanna mo, ndeysaan, débrouiller la vie, débrouiller la vie, débrouiller, débrouiller. Ndeysaan, kiɗon anndi woɓɓe, ndeysaan, ka soirée ji ɗen anndi woɓɓe sino amidude e jiwo, ndeysaan, ɓe amida e makko, nice, pas de problème. Kono no woodi ɓe annduɗa, jama on ko ɓeynta kon, hakkil fof fotata, ndeysaan. Mamma Samba pooɗi jiwum kun ɓe amude. Souvent, souvent, Mamma Samba no bakkude jiwum kun e makko. Ko jiwum makko. Mo bakki kun e makko. Débrouiller, chacun débrouiller sa vie. Débrouiller. E nder ko Mamma Samba woni amude kon. Mamma Samba ko e nder ko amata kon woodi ko ɓeydi e makko. Mamma Samba. Mamma Samba woodi ko ɓeydi e makko. Ndeysaan, mais amu débrouiller la vie, débrouiller la vie, débrouiller. Mi annditi noon ko min amata hari lampuuji ɗin no ɗumanna, no ɗannina, ko jeu de lumière, koye lampu woy, waɗo koye couleur, couleur. Ɗon anndi on sahi haray no niɓɓiti seeɗa. Ndeysaan, e nder ko min amata kon, Mamma Samba no bakki jiwum kun, no ama, jiwum kun arrière, Mamma Samba jokka kun, jiwum kun avance, Mamma Samba avance, jiwum kun waɗa arrière, Mamma Samba jokka kun. E nder ko ɓe amata kon, jiwum kun no amorde, no yaha no arde, jiwum kun no amorde, no yaha no amorde, jiwum kun waɗi arrière, haa ɓaari ka annduɗa woni ka maadi, ka contact, lampu on ka huɓɓiniteeɗo woni ɗon, jiwum kun ɓay ɓaarike ɗon, tak, memi contact lampu on, lampuuji ɗin huɓɓi. Ndeysaan, ɓay lampuuji ɗin huɓɓi, jiwum kun, lampuuji ɗin huɓɓi, jiwum kun ndaari Mamma Samba, ɓay jiwum kun ndaari Mamma Samba, tawi Mamma Samba, côté pantalon on, woodi ko ɓeydi ton. Tun jiw, Mamma Samba ari fii ɓaaragol jiwum kun, jiwum kun, accu tan, accu tan, accu tan. Ha? An a annda ko soirée ni tun, ko sama kala ni tun, ha? Ha? Kere fii en bakkodiri ɗen amude, ko ɗum wonda si, ha? Ha? Ndaari, ndaari, ndaari pantalon ma, ndaari. Tawi Mamma Samba, tawi Mamma Samba wo pantalon makko on, gooto wo faamata pantalon Mamma Samba on, ko honɗum woni nder ton. Mamma Samba hersi, ɓay jiwum kun sonkanii mo ka nder soirée, Mamma Samba inni jooni no yaltude. Min annditi noon, menen ka soirée amen, min innuno gardien jon, ta gooto yaltudu ɗon e boisson. Ta gooto yaltidu ɗon e biniri boisson ka yaasi. Mamma Samba hersi no yaltude no yaade, Mamma Samba ɓay yalti, fotti e gardien jon, gardien jon ndaari mo haa dow, ndaari mo yeeso, mo tawi Mamma Samba, ene Mamma Samba no moni, o ndaari mo haa ley, o ndaari côté ka pantalon Mamma Samba o, o tawi pellet woodi ko ɓeydi ɗon, kono ɓay gardien jon mi inni mo menen, boisson hita yaltu, butéel boisson kala yarɗo yaccu nder ton, gardien jon sikki Mamma Samba ko butéel boisson ƴetti, naati ka nder pantalon mum, no faala yaltude ɗon butéel boisson. Escroquerie quoi. Mo sikkude Mamma Samba ko butéel boisson wujji, no waɗi ko pantalon, no faala hollude janfa. On tuma gardien jon nangi Mamma Samba. Kanko e Mamma Samba. Gardien jon 1 heure du matin, kanko e Mamma Samba. Menen meɗen nder amen yaltaali. Woni haa neeɓi seeɗa, men nani goɗɗo no sooƴa. Men anndaa hombo sooƴi. Si tawi ko gardien sooƴi, si ko Mamma Samba sooƴi. Kono ɓay men woni nder, men nande no sooƴeede. Men yalti. Ɓay men yalti, men tawi Mamma Samba, gardien jon no seeri mo haa moƴƴi. No ɓiri mo haa moƴƴi, no ɗeɗɗi Mamma Samba. Nangi ceinture on, haɓɓiti ittay ceinture on. Kono menen ko men yalti, menen meɗen faami. Men anndi Mamma Samba ko nder wonnoo mo amude. Mo bakkude jiwum kun e makko. Mo bakkude jiwum kun e makko, haa pantalon makko on woodi ko ɓeydi e mum, ɓurti ya njanɗude. Menen meɗen anndi, men faami. Kono gardien jon kañum, yii Mamma Samba no anndi kañum no innanoo boisson, ta goɗɗo yalti biniri boisson ka yaasi. Gardien jon yii Mamma Samba, ndaari pantalon on, tawi pantalon on no ƴuufi, kanko mo sikkude ko butéel boisson Mamma Samba wujji, nder ton no faala waɗde janfa, no faala yaltude. Parce que woɓɓe si wujji goɗɗum, ɓe waawi waɗde hay ko pantalon maɓɓe. Ɓe okkondiri. Après, min explique. Min mi ari, mi explique. Gardien jo, min mo na bouteille boisson ni. Ñande wo, prochaine fois a lannoto lan. Ɗum na bouteille boisson ni. Gardien jo inni yo min explique ko honno. Min ni min wata explique de. Mi noddi jiwo mo Mamma Samba wonno e andude e mum on. Jiwo ngari no explique de gardien jo. Jiwo ngari tawi gardien jo. Inni mo an, watta ngila ko watta kon. Ha? Kon non piyanta oɗo. Ha? Na bouteille boisson ni. Ha? Ko min wonno amidude. Miɗo bako mo. Tawi la watti ko waɗi sexy. On tuma pantalon makko mi faamaali wo ko on, ndaaro ɓe faami. Ha? Ha? Anda piyamo ni. Ndeysaan, ko nden ñande, ndeysaan, ko police ari. Police ari, tawi guerre on ɗuuɗi, police ari, arrêti soirée on, min organisme soirée on, on no ɓe naɓi mo, ɓe mari mo balɗe ɗiɗi, ko on saa'i, gila on saa'i min wayri fijinde on musique, ndeysaan. On tuma min jonnita autorisation yo min, ɗum anno honente yo min organise soirée, mais min tawi menen, ɓay Mamma Samba ko weldijo amen. Hannde kadi si min waɗde soirée, musique aji amugol ni, zouk, salsa, amma ni sifa ɗiɗi Fodé Baro yimata ɗo, wule mo noon ni fala may, hara koya, ɗuma koya Amidou e Jiwko, no. Ndeysaan. On saa'i min watti fawde o e musique. Ko Ceerno Mamadou yimi ɗon, keleyanke laama, mi nani keleyanke laama, ten, keleyanke laama yo, mi nani keleyanke laama, mi yewno safari, mi nani mi tawi keleyanke laama. Ndeysaan, mi watti fawde on musique ɗon. Tawi on musique, si min fawi mo, ndeysaan, on musique, si min fawi mo e soirée menen, ndeysaan, hay goto, même sa fawi on musique, a fawi on musique, a yeeyi e soirée, a fawi on musique on saa'i, a yaadaali e jiwo, a immoto tun fawndaare, a immoto hara ɗaama, ɗaamude, keleyanke laama, mi nani fof no jooɗi no ndaare, sikka hara ɓuri waawde fof amude, non, non. Ina anndi Pullo Fuuta, ɓe ndaarete ɓe inna, ɓe fof ɓe soonondira. Ene, ndaari oɗa on ɗo amude. Oɗa an hakkille makko kela kanko. On amude o musique de, ndeysaan. Et puis si a ami, jiwo goɗɗo kadi iwri to, ari wallitagol ma amude. On ɗon hara ko marɗo hakkil quoi, hara ko comportiɗo faamuɗo. Parce que jiwo sa yehi soirée, sa yi suka na amude, ɗa wawi arde amida makko na e fus suka, si jiwo sina amude, suka ari e ma no amudude e ma. No, ta raɗɗo mo, ta ɗuman mo, ɗa wawi amidude, ɗum na e fus. Ndeysaan, jiwo iwra to ara, tawa ma aɗa amude, ndeysaan. Ça dépend, no wawi wonde hara kele ma naɓa. Ko ɗum haɗi arɗa addoraali kele ma. Kanko kadi annda no gasa hara. Suka mo wowno addude on, on ɗon yaadi e Ramatullahi. O ara. So ngari a fuɗɗike amude on ɓattondiri, on saa'i ndeysaan. A yiyay ɗo yiyata. Ça va? Ça va? Keleyanke laama. Mina, hara musique on no dogre. Keleyanke laama. Ndeysaan, har ɗo ngamude. Laama, minen. Har ɗo lanndo ma. Ça va? Ko an to ngari? O innama ey. Kanka ɗo lanndo ma. Ene, an kadi ko an to ngari? Eyi, ko min to ngari. Hana kele ma kela an kadi? Inama, eyi, kela an kela. An kadi lannoɗa. An kadi noon ardaali hay gooto. Kono si gorko si ɗa lanndade mo suma ko ya takko. Ardaali hay gooto. Ana ko an to woni ɗo? Jo jaabo. Hara kan kadi kele makko kela, kono o faltaake ma haalande, parce que ko hannde yiɗi ɗon, on fottata ɗum o haalnama secret makko. Non. Faami, min galle amen ɗo, ɗo woɗɗa ɗo. Ay, ko ɗum waɗi min e mi ar, min tum. Ah, merci beaucoup, Wuri. Nodde men ka annda woni ko 78 116 82 38. Hen ndaare mo annduɗa woni musique mo annduɗa. Ah, merci. Avant tout, ɗa anndi ko musique mo annduɗa woni Fodé Baro, débrouillé, wonɗe ndaarde titre maɗo importance. Ɗum ɗo holle débrouillé woni chacun peuvent débrouiller. Le monde n'est pas méchant, c'est les humains qui rendent la vie compliquée. Ça veut dire que aduna on satta, aduna on faaɗa, ko jama on woni ko faaɗinta wonde aduna Allah on, ko jama woni ko sattinta aduna Allah on. Ɗum ɗo holliray mo ɓe no waawi débrouillade. Wontirɓe ka marché ji ɓe, wonde a yiyay tabal marché, hara oɗo ko liƴƴi yeeta, oɗo ko liƴƴi yeeta, oɗo ko mango yeeta, oɗo ko mango yeeta, hara ɓe yukkondiri. Ɗum jara mo ɓe no sikka, si oɗo masini, an a masinaali, sikka ko kanko haɗuma masinde. O waya haray a yeddi Allah mo ɓe no waawi gollude débrouille o, heɓa arsike mum on, hara ɗum na hay fus. Nda Sénégal, par exemple, télévision ji buyno ɗo, Jama TV no ɗo, télévision ji buyno ɗo, mais parfois, ɗa waawi yiide, a waawi yiide, par exemple, invita ɗo directeur jo télé, o innama kanko. Si tawi réalisateur jon no ga kanko. Ma ɗum si tawi caméraman jon no ga kanko warta. Wa, Sa araali caméraman jon si tawi no ga arta. Sa ari ko mbo wattama caméra. Tawi réalisateur jon alaa ga ko mbo wattama réalisé. Ah, mais quand même, merci beaucoup. En tout cas, mo bee no waawi heɓude arsike mum hara fallaala goto. Mais imagine, par exemple, mo annduɗaa, imagine, wasata min, par exemple, nenan no yeyde mboyri, par exemple, baabe en, par exemple, ko galle ɓe woni, ko Dakar, par exemple, ɓe gollata, ɓe jogiti pusus maɓɓe, nenan turba e mboyri, nenan so turbi mboyri ko 5 heures dawata, baabe on ko 5 heures du matin ɓe dawata, ɓe ƴetta pusus maɓɓe on. Min annditino on, baabe on, par exemple, ka puswal maɓɓe ngal, ka annduɗaa woni ka peron ɓe gaarata ngal, nene an, siwo mboyri maɓɓe on, si ɓe turbi mboyri haa pari ka peron, ɓe fawata siwo mboyri on. Imagine, ndesan, baabe an, mo bee débrouilloto, fina yaha golle mum, goto dérange goto. Baabe an, haa hannde, par exemple, ɓe meeɗa ƴettude pusus maɓɓe on, ɓeyni ɓe yaltinde, ɓe booti siwo hal, mboyri nene an on, siwo hal mboyri nene an on hibbi, ɗum meeɗa waɗde. Nene an meeɗa ƴettude siwo hal mboyri maɓɓe ngal, fajji ka fawata ɗon, ƴetti ɗum fawi ka dow pususwal baabe an. Par exemple, quoi, par exemple, ça veut dire que mo bee no waawi débrouillade, mo bee no waawi ɗumanade hara goto toñaali goto. En tout cas, yen ndaren o clip mo annduɗaa woni les artistes ɓe annduɗaa, woɓɓe innayno ɓe, woɓɓe innayno ɓe ko feetuɓe, woɓɓe innayno ɓe ko yimɓe ɓe annduɗaa ko pagayɓe, comme no woɓɓe innirta men. Menen ɓe ɓe annduɗaa woni les animateurs, woɓɓe ɓe, min, par exemple, miɗa anndi woɓɓe no ɗo, no innde ni ni, kumpay kun il parle trop, kumpay kun, yehen ndaren, o mo annduɗaa woni Talon Pilon, e o mo annduɗaa woni Garampi, o mo annduɗaa woni Garampi, e o mo annduɗaa woni Mister Wule, o mo annduɗaa woni Talon Pilon, ɓe yaltini vidéo, a wuuri, o paraali, o paraali, o pari. O paraali. Ah, ok, ok. Buuri ɗa waawi lan préparanaade o clip mo annduɗaa woni, o clip mo annduɗaa woni Mister Wule, o mo annduɗaa woni Garampe e Talon Pilon. Donc, ɓe yaltini vidéo keso. Merci. Ndesan Garampe, ndesan j'aime Garampe, ndesan. Garampe wo si a naati, mi annda si a naati, si ko hono, ndesan. Garampe, astafurlah, non, Mister Wule. Mister Wule, min Guinéen ɓe ɓen no, min Fulɓe Fuuta ɓen woɓɓe goo no aaninimmi. Garampe yehi Belgique. Astafurlah, Mister Wule yehi Belgique. Mister Wule tiri ko photo. Ka woni ka neesdi, Mister Wule tiri ko photo. Woɓɓe no waɗde commentaire no inna, fii on ɗum, Mister Wule no naɓe Europe, ɓe waata e fus, ɓe yimata e fus. No ɗum no ñalɗinimmi. Te pourtant min Mister Wule, ado mo yaade Europe. Mister Wule, kanko mo annduno, parce que mi hoolino ko watta ko, mo annduno ko neeɓi neeɓi o yaha Europe. Te mo anndi so yehi Europe, woɓɓe monoto. Woɓɓe monanto ma, parce que sa développé, woɓɓe monanto ma. Ah oui. Mister Wule yaltini musique, kanko e mo annduɗaa woni Ansi Crazy, on saa'i de. Mister Wule lanndi aduna Allah on fof, parce que clip on, jamaa fof ndaarno mo. O inni ko hombo moni nombaaji, ko hombo moni nombaaji, ko hombo woni nombaaji. Ndesan, Mister Wule nanndike ko hombo moni. Ko on saa'i yaltayno ɗon. Ko on saa'i yaltayno ɗon, in non, min lam moni ɗum ɗo, fii on ɗum Mister Wule, hollaaɗa monani Mister Wule on saa'i ɗon. No an wonɗo commentaire ɗo ɗon, a haala ɗum. No laaɓani lan, on saa'i a yawno soirée, ɓe fawi musique, Mister Wule Ansi Crazy, ñaaƴiɗa! Conci ma lammi par, haa lakkaɗa. Mister Wule yehi Belgique. Ko jooni no yaltata, inna, no Mister Wule na, Mister Wule, on ko feetuɗo. Non, non. Pourtant o haalnoma law, ko hombo moni, so tawi ɗam monino law, a haalayno law. Ɗo Allah waɗi ko watta kon. Yen ndaaren clip on, jooni jooni arten ka plateau men. 10 hiraande, may. Number, all people they like am. All people they love me. I love all people, my man. You know me. 50 kilomètres, la kilo, la capitale des villages. La parenté de Wodolé. Odo, odo. Merci beaucoup, merci beaucoup, Grand P. O mo annduɗaa woni Mister Wule, o mo annduɗaa woni Talon Pilon. Merci beaucoup, min salmini kala wonno men ndaarde. Merci beaucoup. Ko ɗon tun mi rewata, mi salmina o mo annduɗaa woni le grand DJ, DJ Diallo, o mo annduɗaa depuis toon e France, min salmini mo fotola. En tout cas, c'est une fierté pour la communauté guinéenne, wonɓe ɗo e Sénégal e communauté guinéenne, wonɓe partout. Donc, min annditina on, ndesan, ko waɗuɓe, ko annduɗaa woni culture guinéen, ko annduɗaa e golle labaɗe. Min salmini o mo annduɗaa woni grand DJ, Sey mo annduɗa wonɗo ɗo kadi ɗo e Jama TV, min wayrimo yiide, meɗen salmina mo, donc min salmina mo annduɗa woni DJ Bouba. En tout cas, kanko kadi ko makko ba ɓe annduɗa kamɓe kadi ɓe ikkike yeeso e golle ɗen. Donc so yii min wawi natugol e ɗe golle ɗo, ko annduɗa woni animation, meɗen weltori, min heesira innugol ko min animateur ɓe. Donc min salmini ɓe, fodona seeɗa ɓe waɗi en golle labaɗe. En tout cas, min salmini kala wonde men darde ndesan, min salmini wontirɓe ka régime. Wuri, mi salmini wontirɓe ka régime ɓen. Merci beaucoup. Min salmini DJ Bella, min salmini mo kan kadi fodona seeɗa. Min salmina o manɗa woni grand Hamidou Diogo, o manɗa woni grand Bodiane. Min yanitino hanki. Hari ɓe ɗo ka émission maɓɓe laaɓay poy, ndesan. Min hiwrike ɓe fodona seeɗa. Min salmini makko baɓe wonɓe ɗo ka annduɗa woni ɗo e Wakam, karamoko Mamadou Winda Diabo. Ɓe salminama fodona seeɗa, ndesan. Ɓe salminama de, ndesan. Min salmini karamokoɓe wonɓe ɗo ɓe fof, ta goto yawi to ɓe, ta goto yawi to ɓe, ndesan. Ndesan, ta goto yawi ko ɓe kawirawa ngo. Karamokoɓe goo wallunomo, e haa ɓe yehi leyɗe Porto. Karamokoɓe inni o yoɓata, ko tuma yewtuɗon leyɗe Porto yoɓa. Kawa ɓay kamɓe ko ɓe yiya o, kamɓe ɓe innanno ɗum ɗo ko Allah hoddiri ni ina, kono kala ko Allah hoddiri, o dey ka o rewni. Kawan karamokoɓe walli ɓe haa ɓe yehi. Kawan karamokoɓe noddi ɓe, inni ɓe, "Ha, allo, assalamu aleykum, ko min kaari, ko haaldunoɗen kon, en haalduno, mi wallu on haa yehon leyɗe Porto, jooni o yehi, mi nannitaali on." Kawan, kawan, kawan koye télécentre woni, télécentre. Ɗon anndi ɗum fuuti, télécentre neeɓi. Kawan koye télécentre woni. Kawan no yawo, no yawo, no manque respect, karamokoɓe. No ɓe, no, min alaa ko haaldunoɗen, ko Allah hoddiri mi aray. Waaw, min alaa ko waawan ɗon lan. Ɓay mi ari jooni, si ko faalɗa o, o waɗay. Waaw, ko Allah rewni tun e junngo mon. Kono min mi arayno, hay so wallano lan, goɗɗo ko wallayno lan. Ye, karamokoɓe ɓen, ye. Si ɗa waawi ko waawɗa kon, ɗa mari ganndal maa ngal, goɗɗo si yawotaako ma. He, karamokoɓe ɓen jaabaaki kawante. Karamokoɓe ɓen kuppu téléphone, ado ɓe kuppude, ɓe inni kawan, kala ko yiɗa wo, ko min. Ko ɗum ɓe, ngol konngol no ɓe sakkiti wo yewtude kawan. Kawan inni no, alaa ko yiɗa wo ko min. Kala ko waɗi ko Allah. He, he, he. Kawan ka gayni, ko karamokoɓe ɓen kuppi, kawan no wolde. He, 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 he. Kawan moni keno. Ɓe ni allo, ɓe tawi karamoko ɓen kuppi. Kawan inni yo wallin téléphone on, uddita damal télécentre on, yalta yaha. Kawan wallini téléphone e mone maɓɓe, ɓe moni. Ɓe wallini téléphone on, ɓe udditi télécentre on, yaltugol maɓɓe. Mi annditi noon ko France ɓe wonno. Kawan yaltugol maɓɓe, ɓe udditi baafal ngal, ɓe hayni otooje ɗen Fass Mbaw. Otooje ɗen no inna, "Grand Dakar, Grand Dakar, Grand Dakar, Grand Dakar." Tawi karamokoɓe ɓen artirino ɓe. A woyi, ta goɗɗo yawo ɓurɗo ma, ta yawo mo heccuɗo ma, ta yawo mo mo annda, ta yawo mo surtout mo annduɗa ɓe innay ko karamoko, ta yawo mo. A woyi, merci beaucoup. En tout cas, ko ɗo tun reweten, waynodiren ɓaawo nde annduɗa, si min yewti ɗo ɓa nandu moƴƴe, ɓaawo nde annduɗa mi yiɗata yewgol, mi waynodira e mon, mais ɗon anndi ko programme télé, donc si ɓuri ni seeɗa, a wuuri yaltinana junngo, si wi walla no, wi walla no, Mayna Sow, wonay ko ari, ka annduɗa wannaɓe émission Mayna Sow, wonay ko fuɗɗi, jooni jooni si mi yeehi, suñu mbokk sénégalais, mun ngeen toog ngeen xaar émission bi nga xam ne mooy émission Mayna Sow, dina ñëw léegi ak ambiance ak musique yu neex, ndeysaan, ay bakkata, bakkata, baramba, jagin, ragin, rawras, ñamax, ñamax, gegin, gegin, ñamax, ñamax. Merci beaucoup. En tout cas, ko ɗon to reweten salmina équipe technique Jama TV. Ɓe annduɗa, si golɗe labama ko barke Allah e maɓɓe, ɓe hiwrama fotona seeɗa, le caméraman e o manɗa woni Wuuri ka régie. Men salmini jooɗinoɓe no ndaara men o saa'i ɗo, ɓe weltanama fotona seeɗa. Men annditino on, har ɗon ndaarde émission mon 10 hitaande, émission 10 hitaande. Jooni ko tous les mardis woni e waɗde à partir de 15 heures haa e 16 heures. Tous les mardis à partir de 15 heures haa e 16 heures. Mi haala ɗum e français. Désormais, votre émission Sabbo Hiraande, désormais, ce n'est plus 20 heures. Désormais, c'est à partir de 15 heures jusqu'au 16 heures. Après, c'est comme ça. Tous les mardis, ne ratez surtout pas. Mi haala e anglais. Because your émission is, ce n'est plus, is not 20 heures, is mardi, Monday, Tuesday, Sunday, Monday, Tuesday, émission is Tuesday, 15 heures, 15 heures, waaw, 15, 1 et 4, 15 heures, 1 et 4, 1 et e 5 on, 4, woni 5 on, wonɓe Gambi ɓe wallite lan, ɓe Gambi ɓe wallite lan, 1 e 4, 1 e 4, 00, 15 heures, après, jusqu', merci beaucoup, Wuri, Wuri, merci. Adnan Sénégal, merci. Faami ɗum.